Ndiaye mboɗo heɗo DJ Diallo ko kewi internet woni jeudi e samedi kala saha. Ko min Pastil Ba artiste na lanke beele heɗo DJ Diallo tawi komo wadibu noon lobbude yurmede mboɗo heɗomo kadi machallah to internet to mboɗo hen kadi badde fayida ko jindi yanke pullo jontare jom jamanu tawatere toon to wadibu lobbude yurmede bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde toon to nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko humpini toon to nder wiyete ko internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de 22h30 musidɓe tedduɓe jaam hiire moon en gartino gowɗen wadde tawi kadi ko alkamisa kala e aset so tawi waktuji nogas e ɗiɗi e feccere yoni DJ Diallo ara nata noon e ko kewi e nder internet o hande noon mbiyen eɗen gandi gonɗen koye sunare kono noon ko aadi tawi kadi ko hakkude men e hettiyankoɓe men ko kewi e nder internet o ɗum noon tawi ko musidɗo men sehil men on woni Djiby Kane tawi ko jatigue men sehil men no hannirta ni eɗen gandi omo yalti aduna ɗo e nder Nouadhibou Dande Maayo no hannirta ni tawi kadi o jeeya ko toon to hay medata ɗum noon en duwanima tawi kadi ko duwaninoɓe men e nder ɓoggi karalleje ɗe ha e nder groupe aji WhatsApp ɗi mbiyen ha natɓe e nder privé ji men kamɓe ɓe kala eɓe ndendi e men duwawo eɓe ndendi e men sunare nde mi wiyaɓe woto won ñamade saabu ka joɓodiren koni tan woni ko neɗɗo wawani bandum ɗum noon eɗen duwanomode Allah yurmotomo yaafo mo harnamo aljanna yo won koddiɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde won noon Djiby ko sehil ɗum noon minen min jeewama kono noon ko aadi ko alay saago garen tan timminen hakkude men eɓe badduɗen kala e saaha woni samedi jeudi o joljole internet jontare jom jamanu tawatere toon to Nouadhibou lobbude yurmede bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde toon to nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko humpini toon ɗum noon en natat ko kewi e nder internet o Saydou Abouba ko kanko tigui jaggani en kaɓirɗe ɗe ha mbawon nande komin kalata ko ha mbawon yiide komin mbaɗata ko ɗum noon jokke e kala saaha heɗade en e yebde en toon to weltare TV no hannirtani kono kadi eɗen jaadi e Fawru Vision 3 ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe tan ɗeɓe jokkata kala saaha abonade no hannirtini e site uji men ɗi joguiɗen e kala e saaha ɗum noon en natat e ko kewi e nder internet o gaddortoɗen ko ɗo e nder leydi Mauritanie eɗen gandi futu koyngel mbiyen ene wayno chan ene tawe ɗo e nder leydi Mauritanie ɗum ko janggo ɗum fuɗɗoto e nder leydi Mauritanie hawrata mbiyen koye Cameroun toon to Nouakchott no hannirtani mbiyen noon ene wayno wonko herƴi e oɗon chan jowo ɗo janggo e nder leydi Mauritanie hakkude ministre de santé mo leydi Mauritanie hakkude mum e ministre de santé mo leydi Mauritanie ene wondi e ministre des sports e leydi Mauritanie saabi noon mbiyen herƴe gonɗo hakkude mabɓe o mbiyen wayno ministre des sports o wi ko alay saago stade uji ɗi mbaɗa yimɓe nanna yimɓe no hannirta ni ministre de santé noon holliri o saaha joni hay goto wawata nadde e nder stade uji ɗi saabu eɗen gandi covid 19 nanɗo e nder leydi Mauritanie mbiyen wayno guila hanki e heccanki e hande foof mbiyen ene wayno eɓen lurde taw kamɓe ɗiɗo ɓe ɗum noon so tawi ɓe donki famodir tan yoɓe gar mi wawa tigui hollude holno ɓe mbawi wadde ha tigui rigui ɓe mbawa ƴewde no ɓe mbawirta wadde ɗum hayso tawi stade uji ɗi kewani yimɓe woda tan waɗira tan hayso tawi ko neɗɗel to neɗɗel ga neɗɗo ga donc ɗum noon ene mbiɗa sikki ne wawi wonde e nder stade uji e nder leydi Mauritanie eɗen gandi mo Nouadhibou eɗe foti juude kono ma en garta hen tigui rigui ɓuuren yaññade no hanni no foof eɗen gandi saabi ɗum mbiyen ko covid 19 kadi eɗen gandi Mauritanie meeɗa organisé ko wiyete ko fuɗɗo koyngel ko ngol woni lawol gadanol Mauritanie ene organise ko wiyete ko chan tawi kadi ko sukaɓe jowoɓe e nder leydi mumen en keddoto e oɗon fannu naten e covid 19 e nder leydi Mauritanie ñalawma hande mbiyen leydi Mauritanie dañi tawi ko wonduɓe coronavirus ko yimɓe 13 hande leydi Mauritanie dañi tawi ko wonduɓe coronavirus hande noon mbiyen ko neɗɗo goto
yalti aduna tawi ko covid-19 hande non mbiyen ko nokas en jeenayo neɗɗo tigi gonduno e coronavirus dañi tigi hodde e galleji mumen ɓeɗo kay ɓe kowatani e galleji mumen mbiyen tawi kadi ko jogiiɓe kalisal seeɗa ene naata e marché ji ɗi ɓe koliri kamɓene mette mabɓe no fewi wasa joni mbiyen wayno tawi kadi ko gila nguura tawate ko ɗo e nder leydi Mauritanie woni liji men maaro en ha tengte maaro Mauritanie ɓe garti hen no fewi wiide foof ene tiiɗi ɗo e nder leydi Mauritanie kamɓene o saaha joni eɓe tampi no fewi hay maaro Mauritanie hebde ɗum ɗo wona hunde wemde gila noon e puule mbiyene gueɗe baɗe noon fof o saaha joni ɓene wona ene satti ɗo e nder leydi Mauritanie saabu koliri kees puule dañatno ko ujunnaje 4 e temedde 5 kono hande sa waɗani ujunnaje 11 a heɓata ɗum e nder leydi Mauritanie mbiyen noon e ñalawma hande aseto ene wayno puule na fuɗɗima nadde ɗo e nder leydi Mauritanie hay so tawi heewani naati ɗo e nder leydi Mauritanie goɗɗo kay naɗɗo dunkuɗo yaltude o saaha joni tawi kadi ene wayno noppi mum cukki on woni Ousmane Sonko eɗen gandi kanko e oɗo suka debbo no hannirta ni ɓoggi karaleji kewɗe garti hen Ousmane Sonko noon yimɓe hewɓe garti holko waɗi Ousmane Sonko ƴettude oɗo debbo ene wi ɗum yo ɓoos ɗum est ce que Ousmane Sonko ne ɓoori nde est ce que ɓandu mum wuli walla wulani mi anda hen hedere ko wawi woni fof oɗon mbawi ñawde no hannirta ni onon hettiyankoɓe Ousmane Sonko nde ɓoosate nde oɗo biteɗo maître El Hadji Diouf Ousmane Sonko yaltini arme wiide ko alay saago haade sukalel dewel ngel machallah juuɗe mum ne ɗaati no fewi nde waɗi Ousmane Sonko massage dal Ousmane Sonko dal natti yiide hoore mum natti tan hankkadi andani to woni ɗon tan wonde Ousmane Sonko dal waɗimo violé kanko oɗo suka debbo kanko haali ɗum ɗo fof mbiyane wayno yimɓe yoɓe garti e Ousmane Sonko kono kadi Ousmane Sonko garti wiide ko Macky Sall tan yiiɗi fewjande Ousmane Sonko kono kadi hayɓe gonanani Macky Sall hewɓe garti hen wiide Sonko kanko ko jogui e nder leydi Sénégal ko mbiyen ene wen joɗade ha jamma aɗa wi cukalel dewel yo ar ɓosma ɗum ɗo kam ko hunde hersininde mbiyen ɓe garti hen ɓe mbi Sonko gasoil ne jogui sodata oto ne jogui foof ko état rokkuma jogui passeport diplomatique kadi yimɓe hewɓe gandano Sonko ene wonde keeci ne muusa en tout cas min dal nan ɗon tan dal bon comme woni koye sunare donc ne tan to kaɗami quoi en tout cas Sonko Pape Alé Niang arti hen Hamed Aïdara arti hen ɗum ɗo pop mbiyen ko PV ji ɗi gandanɗa suka debbo dal ƴewama tawama kañum dal ko reedu ɗum ɗo foof dal ɓe garti ene gueɗe baɗe noon hakkude Sonko e guel ɗon cukalel dewel ko wona ɗum ko eɗen gandi covid-19 ene jokki toon to leydi Sénégal no hannirta ni ɗum saabi o saaha joni ɓene wayno yimɓe hewɓe kolliri leydi Sénégal mbiyen ene wayno hay presse o e hoore mum ene wayno koko yatiri caggal e covid-19 ko ɗum saabi mi on saaha joni e wayno covid-19 woni coronavirus o ene tampini leydi Sénégal no hannirta ni gasi noon ha laaɓi eɗen gandi janggo tawi kadi ko hakkude yiɗodirɓe eɗen gandi Saint-Valentin ɗum ko janggo dimanche o no hannirta ni woni gorko ɓorno rouge debbo ɓorno noir tabarakallah machallah ɗum ɗo fof wadde affaire de bawɗo fof yo sodan debbo mum cadeau walla sa ala debbo so tawi jogui ƴamaɗo codna ɗum cadeau gaddana ɗum no hannirta ni ɗum ɗo fof eɗen gandi nana ɓogui karaleje ɗe Saint-Valentin min noon mi andani mane tin min est ce que miɗi waɗe Saint-Valentin sikkani Saint-Valentin ni ay affaire yidde ni debbo e gorko ni sikkani bon ɗum ko janggo so Allah jaaɓi inchallah rabbi ɗum noon wono waɗoɓe Saint-Valentin ɓe ɗum noon moni kala yo sodane chéri mum tan dal voilà ɓe ngalaɓe rewɓe ɓe so tawi jogui ko ƴamaɗo jawn conno ɗumen Saint-Valentin donc bon comme gonmi koye sunare mais ko alay saago wodo gaddan men no fotiri kala pour mbawon tan heɗade kono so Allah jaaɓi ma en gartoy alkamisa ɓuuren yañade e Saint-Valentin ono hannirta ni no mo wonniridari eɗen gandi mo wonnidira biyen koye covid-19 ɗum saabi ala yaade ne ammoya ga e gueɗe baɗe noon donc moni kala surtout ma jodi lumiére uji rouge noir ɗi kala joom chéri yo sood ɗum nande nder suudu tabarakallah machallah so tawi a jogui sukaɓe ƴeewa suudu ngol ɗum mbaɗata ɗum noon gasi on jarama jamaɗo tawtere toon to nuwadi bunu buɗiru meɗen bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde toon to nder internet woni laylayo henɗo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko humbini toon to nder wiyete ko internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi